Bismillah mon e ayawo fulful. Ndendory TV ko Abbas Malal Abbas. Ko mo ngotagu Ibrahima kan katanti leñu. On jarama. Calmini on min juurima on min ñaagima on duwaw ko mbawɗon wonde kala e to wonirɗon kala e nder jokkiɓe nder nde wonnen koye less caali meɗen Jakka yewtere nde gowɗen wadde aset kala so yeehi ha woni waktu nogasi ɗiɗaɓo jamma hande noon Allah addiɗo ene caali Jakka ko welnere walla sen jiiɗi mbiyen no ceerno men Ibrahima Kane wiyata ni juulde tawi ko pulaar.ndendory mo Ibrahima Sara waɗi organisé ɗo henna e nokku duwaw hande noon ko ñande aset lewru tubakoɓe 8e mois walla sen jiiɗi mbiyata jeetaɓuru ene yaara e balɗe 4 ɗo e duwaw eɗen mbaɗi noon eɗen noddi hoɓɓe men ko wayno Diallo Samba Seck e Ibrahima Kane e Ousmane Yok. Bismillahirrahmanirrahim. Musidɓe tedduɓe arɓe tawtorede oɗo kikiɗe hande ko waɗi fof mbeɗa salmina on goore mon no fof indema yettode muɗum kadi ko ɗawinnomi ko ɗum ɗo tan jiimi ɗo ko faare yimɓe tedduɓe ko wawno ɓeydade hen fof ko westan no julankoɓe mbiyata ni gatinde ko waytare tigui rigui tawtorede on kikiɗe o ko adi fof ko famminde yimɓe tan ko kikiɗe mo teddinirmi musidɗo meɗen John Hayes gandiraɗo Ousmane Yok mo ganduɗa gandodiral amen hiɗɗani noon fof kono ñande min jiiɗiri fof ko wayno gono ko ñande hen min gandirni ko ari ɗo henne ko mbiɗo ardino e makko tan alay saago o yetto ɗo e ɗum laaw o yiye famille am donc noon neɗɗo aɗa wawi andude ɗum kono so ari nokku mo hoɗi a yi galle makko a yi kadi wesgu makko eno wurdi no ɓeyda tigui rigui ceylagal eyyi joni noon nde wonno ñande tati juho no woni manditare lowre meɗen pulaar.ndendory walla mbiya pulaar.com min kewno wadde dille kono ko ɗum galle ɗo tan comme Abou Kanté ɓeɗon ko seede hikka noon mi tawi ko garowo ɗo henna mi miiɗa tan moftemo galle kam min goto tan mi herro jiɗmi ko wi tawde ko neɗɗo renndo kadi ko neɗɗo kadi mo ganduɗa o fasni ko fulɓe aɗa neɗɗo sa fasnaki yimɓe a wawi fasna ɗemgal men aɗa neɗɗo o fasni ko fulɓe o yurni kadi fulɓe o wawi façonnade ɗumen tigui rigui ko jaggude gurdam mumen te sa yi jaggude gurdam jagata ko ɗemgal kanko hande joni tubako ɓurɗomo wittude andude pulaar an wona ɗemgal ngal tan eɗen gandi tukkoɓe haala pulaar kewi kono andude ɗemgal ngal windude ɗum e andude no fulɓe goori yaade fuuta andude e ñamde haako e ñiide kosam ɗum ɗon ko no saɗiɗo jeera ɗum noon pour wiye ko waɗi fof John Hayes Ousmane Yok bisimilla ɗo ene haɓa eyyi rewi hen noon eyyi rewi hen kanko ceerno Ousmane nde wonno garangal makko ɗo henna mi yiɗano tan no mbirumi ni tan o heddo tan galle tan o wona koɗa min koto mbimi min sa ari ɗo e laaw ko nokku fuutankagal ko ka koɗo fuutankoɓe ɗum noon mbami ko yaade mi adduma gar wonma ɗo galle ɗo so ari mi ittuma mbiyenma fuutanɓe ngo mbi ɓeɗo ko kañumen jeyma kamɓe goni jaatiguen ma kamɓe ɓeɓen ɗum noon ceerno Ousmane bisimilla kadi mbeɗo welti tigui kadi garagal makko ɗo henna min mbari yindide ko silsinati e hitande ɓennude nde jahanumi toon wadde toon yewtere kanko nde ari toon nde wonno ɗo fulɓe dilli foof so tawi ko maaje daccete ko kaaƴe taɓete walla ko leɗɗe ŋaylete Ousmane Yok so tawi a yettimo ko ɗon tawatamo wiyani kay omo tawi ɗon ko ɗon tawatamo deke
dille fulɓe subaɗi a tawa mo ɗon mo jooɗi te ko makko wona naafigagal wona kadi intérêt wona e hunde ko gilɗi tigi rigi e andude naforɗe ngal ngal yanti hen noon mbeɗa yinno kadi rendinde renndo ngo beele mbeɗe yettinaɓe golle ɗe gollotoɓe ɗiɗo duuɓi kala eɗen gandi kam enen min kam de guila tawa dawi tan ko janɗo e loonde informatique nde guila ko ɓooyi guila Windows arani min wiyatno guila Windows arani Allah waɗi kadi nde internet ari ɗo e France mbeɗa jaa adiɓe nadde wadde abonné internet somi wi hande fournisseur d'accès micronet hay goto anda somi wi easynet hay goto anda somi wi compuserve hay goto anda yimɓe puɗɗi andude koye AOL wona duwen ɓen ɓe goto anda nden koye télé tan neɗɗo nanta internet ko nden noon gaddiɗen wadde loore no wiye le site du Pulaar ɗo noon minen komin ñaw ngu ko ɗemgal ngal ɗo min gari fof min jiiɗi ko ɓamtude ngal ɗono jinnaɓe on ko ɗum tan nanata min nenam nan taw Pulaar bam nan taw Pulaar bam nan ko officier de police pourtant omo tappale français tan police colonial ɗo ɗon bam joni noon ɓamtude Pulaar o tawama hande koye gande kese rewata minene Allah waɗi wonko Allah hokkimi hen ko hokkimi won ko mboɗo softani wadde ɗum tigui rigui meeɗani finde subaka taw wona ɗum dawantumi wadde noon tan kadi wona e hunde komi dañ tan fartangue tan Allah duwaw tan Allah wurtimi hen wano wurdemi ɗo dawde mboɗo wadde football mboɗo waɗa gueɗe goɗɗe walla mi wasa wadda e hunde kono o wurtimi hen tan ɗum kadi mboɗo yettamo hen pour ko wurtede hen tan ko wurtimi hen ko noon fuɗɗima jibude nafoore tigui rigui e hitande ujunaji ɗiɗi sappo société ji mawɗi oɗon gandi Afrique du Sud mboɗo ɓooyi haalde ɗum guila Nelson Mandela jeeyi koye men yakare mawɗo no ummori toon nde ɗo gande kewɗe ɓe ƴett kamɓe ko ɗemɗe ɗe e ɓamtude Afrique e ɓamtude gonka Afrique nde wonno ko ɗum ɓe kaɓetno guila ɓooyi nde ɓe jeeyi koye mabɓe ɓe mbiyani ala so jiiɗi ɓamtade en nandata tubakoɓe ala ɓe mbi sen jiiɗi ɓamtade nandata koye men woni nandude hoore ko ɓamtude ɗemgal muɗum eɓe keewi ɗemde ɓe hay goore maggal woɗani gongal no nawliragal ni kono kamɓe fof ɓe ndendi ɓe coosi ganduɗa hoorema kutorɗe ene mbaɗa feere ha ɗemɗe naata gande ha ɓe mbatti wadde sagguitorɗe walla dictionnaire uji koɗe mbaɗ noon ɗum noon ɓe noddi hen ɓe mbi ɗemɗe Afrique doole nani mbawka nani soɗon cofti on cuus gaare naata hen minen ɗum yi damal ayi adde memborno damal aɗa hawre kooce a waɗi ni a tawi ɗon yorde min mbiɗon suuk ɗum jibini hannde ko jaltimmi e lewru ɓennudu ndu no wiye Firefox oɗon gandi saɗa naata internet ko kutorɗa ko gam yaade internet wiyete ko so tawi koye Microsoft wiyete ko Internet Explorer so tawi ko Firefox noon ko Mozilla ko société goto no woni Californie kañum waɗi Firefox holko sen Internet Explorer e Firefox saɗa yaha internet Explorer jeeyi ɗum ko Microsoft kadi ko Microsoft koɓe julankoɓe kamɓe jeeyen ɓe golloto eɓe jeeya Firefox en noon mbi wangorde internet so tawi ko neɗɗo goto tan jeeyiɗo julo no yeeya no welnira fo noon waɗirta ala ko mbawɗen en kamɓene ɓe mbi enenne en mbaɗat wangorde nde ganduɗa yeeyatake jiɗɗo fof tan aɗa awtoto afa e nder gande ma gona hutorade ɓe mbi kadi ko ɗum wiyete open source wonni ko ɗaɗi ligguey o komin wayta kono made huɓere fondement o mbiya jiɗɗo foof no wawi wadde hono ni aɗa wawi wadde huɓere wande ni mbaɗa pentiradde belma wona huɓere ma so tawi noon ko fondement julankagal ma pewjuɗ ɗum o ma joɓa ɗum woni ko Firefox noon e lewru mandu yalte e Pulaar ko liggey molanaɗo moole ko enen gonɓe coata famde ligguey to yetti kono kamɓe to mabɓe to Mozilla to hankkadi Pulaar o koɓe jaɓaɓe ɗum kala ko jiiɗo ɗo ko kamɓe nelti nde wonno eɓe tiiɗa ko Pulaar naari hen e nder Mozilla ko eɓe gandi kadi doole Pulaar no haala e guure e leyɗele hakke nogas eɓe gandi so Pulaar yaani Mozilla tan Mozilla yaajan anani ɗum tagui ɓe golleɗen mbayi fewde ni ɓe mbi ala e saago so tawi eɗen mbaɗa dillere ko fate Mozilla ɗe kalande renndo ngo kamɓene mabɓe mbako mabɓe ɗum tagui minen ɗiɗo kolleji gari ha heewi ɗum ɗo stylo ji nani ko
gara tawrano e ettude hen nawa waɗa poste wi ɗum ɗo ko jog woni finde jokkodiral hakkude Mozilla e Pulaar woni groupe mo cosmi o hankkadi noon faya ko yeeso nde wonno Mozilla wona tan wangorde waɗata ala kamɓe ko technologie web puɗɗiɗo hannde yaltude wiyeteɗe web free no wiye kadi HTML5 e CSS free ɗum ko technologie ɗi ngannduɗa janngo kala kono wawi waɗede nder informatique ko hene wara joni koɓe ngabbino ko Microsoft en jolankoɓe ɓe keftima ɓe goppi ɓe caggal anandi kam jeeyo so doggiro watti wadde ko ɓuri jeeyo moƴƴude anandi kay an sa ko oɗon ɓurantuma ndekete janggo jaam Firefox kala technologie web guineyi ko fati ko fati ɓangorde ko fati ganndo haade ma lowe guese ko fati e vidéo ko hay ko wayno société ji de production ko wayno chaîne uji télévision kutorɗe ɗe jogori hutorade fof Firefox woni ko eɓɓu ɗum hannde ko joni fuɗɗoto eyi joni ene yiɗi gaynude tan Firefox hannde no eɓɓi kono wiye buntu gecko ɗum woni ko no inde code buntu gecko firti ko Firefox OS holko firti ko téléphone am oɗo min o dogat hen ko Android woni yuɓɓo dognowo téléphone woni yuɓɓu ɗum haaldata e appareil photo ɗum haaldata e téléphone o no noddirte walla ko way noon jaɓata noddaali ɗum yaltitta noon tawi ɗum ɗo yahata e réseau yuɓɓo ngo ɓe goni ko eɓɓude yuɓɓe ɓe mbi joni Microsoft no jogui yuɓɓum no wiye Windows 8 Windows Phone 8 Android ko Google jeeyi ɗum Samsung no jogui bada muɗum iPhone no jogui iOS kamɓe foof ɓe nandirta ono kaɓa no joguiɗo iPhone so application jawo e iPhone so waɗama e gayen Samsung yahata kamɓe noon ɗum ɗon waɗira ko mete koɓe jogui koyeɓe jeeya ɓe keeroro ɗum tan so koye mabɓe tan mbawɗa sodde ɗum Mozilla joni woni koye fewnude yuɓɓo mo ganduɗa o fawi tan koye technologie web wona tan ko heerori ɓeya joni noon so yaltinoyi ɗum kala téléphone mo joguiɗa sa lowi hen yahat soɓe jaltini kadi kala application kala pewnowo web ene wawi wadde application wona tan ko Microsoft tan iPhone tan wawi wadde application ni ɓe guitta kadi ko waɗirte ko ɓe jubbani sen ɓe tontuma mbete sa waɗi naate téléphone aji ɓe ala kamɓe joni foof koko penci woni no waɗirte ko hollira jiɗɗo fof kañum waɗat hoko ɗum firti ko so janggo e jaam so tawi téléphone aji Afrique naɓe gaɗa e fewnede ɓe jahta ko to Firefox ɓe ƴetta yuɓɓo ngo nde wonno jarata hay buuɗu te ɓuuri webde to banggue coggu téléphone aji ɗi ɓe taw webde joni noon ene mbiya no wenno kadi fottere dow konte no wiyerni cerise sur le gâteau Pulaar ne heeɓi nadde e buddugue ko Firefox OS o wona ɗemgal ganduɗa wawi suuɓade ɗum wona ɗemgal téléphone ma no cuɓoɗɗa français ɗum wona anglais ni te ɗum noon koye janggo ɓaɗiɗo koye 2013 walla 14 donc Pulaar o ko naati hen min goni koye heblude ɗum joni ɗum goni liggore firti ko mataw ɗo e ko jaasi duuɓi ɗiɗi ala joggude téléphone o ko Pulaar woni ɗum noon pour wiide tan jokkodirle Firefox ko fuɗɗi joni kono to nawre ko Allah andi te ko ɗum ɓuuri moƴƴude on jarama kono haade makko haalde garal makko e kawtal mbiyen tan Ibrahima ko guili jibina Allah ne waɗi ɗum neɗɗo coftanɗo bindol coftanɗo gandal coftanɗo gueɗe humpito ɗe ganduɗa mo darani ɗum guila leyɗele meɗen Allah ittimo toon addi rewnoyimo Écosse kanko foof e tampude e lohde toon no fewi kono ittani ko wonno fayida makko e fulla makko toon to nder fuutaji meɗen omo nawori ɗum nden suddare o daasi ɗum addini mon ɗo ha e nder leydi France yonti nde rendo meɗen fulɓe hooɗango sohlungu ɓamtade no mbaadi munen holno foti waddude e alluɓe men e anduɓe men holno foti waddude e haralleɓe men
yo en gandu sodorde yawnde e dow mbaadi ɓamtaade taw ko e nuunɗal e peewal ina woodi en jii ɗiɗon sifaaji en jii yeruuji muɗum annduɓe men e haralleɓe men min mbimi ko feere fof ne mbaɗɗen yo en kuufu men ittanande geɗe taw ko geɗel timmuɗo e daɓɓa tan min mbawa wiide sinno wona en jetti jomiraɗo en jetti Ibrahima Sarr e darde darani yo ngolɗo leñol ɓamtu e kala fon ɗum noon hande o itti ene niɓere o watti ene leelo waɗ bandiraɓe jam hiire mon Pulaar e konngol wi yo Allah hollu sappo ko goto yiino najji min keewi wiide Ibrahima Sarr ittani fulɓe kooƴe ittani fulɓe ɗomka ittani fulɓe ñaw ittani fulɓe mbasam so wiyama Ibrahima Sarr noon ganden ene waɗi Ibrahima Moukhtar Sarr woni garoyowo hoorejo leydi Mauritanie e Ibrahima Malal Sarr mo cubalel woni gonɗo sababu jonde men ɗo hande Pulaar ine konngol wi so tawi maayde habrama firtima tawata ko wona bubbuɗo wulli so min kaali haala Ibrahima Malal Sarr min kaali ko min gandi e wonnono kala ƴiwnode e ɓamtare Pulaar ɗo e leydi Farési tumdi koye koyaɓe Pulaar ine konngol wi so tawi fijo weeli noote ñalawma hande o ko ñalawma mo yimɓe doganta leyɗele Amérique to banggue ngalu doganta leyɗele Amérique to banggue gandal doganta leyɗele Amérique to banggue ɗemgal ko goto e yontaɓe Amérique naɓe joni hen gandiraɗo e renndo Pulaar Ousmane Yok jooɗodi e men ɗo hande e lo Havre ngam julde pulaar.com sen jooɗima e Havre hande en beltoto ciftoren ñalawmaji hanki kawtal janggoɓe Pulaar fulfulde e windere ɗiɗi mi tonguiri wiide ɗeɗo jonde so tawi jooɗama hande min calminma e fedde jayre Pulaar daranide hande o fate ayawo e haalirde gendi Pulaar min calminma e kawtal janggo Pulaar fulfulde e windere nde Diallo Samba Segui nanɗo jooɗi min calminma e fedde tabital Pulaago e gardugol Abbas Diallo e nder leydi Farési Alpha Amadou Diallo e kuɓal windere kono min calminma e Ndendory TV Abbas Malal Abbas min calminma e Caali Jakkaa.Pullo Kanté min calminma e gootago mo kasanti leñol min calminma e dendagal tufɓe daraniɓe ɓamtare hande gollotoɓe nder tuttude yirde ko wiyete ko internet kono noon min jetti kadi ceerno men jaatigui men Silimani Ly gonɗo sababu hande ha kawɗen ngal ɗo dingiral kanko wi Ibrahima Sarr yamirimi yette e ngolɗon konngol bandiraɓe tedduɓe e mi tottita ɗon tan konngol mi wi on jokken golle yo wuur Pulaar.com wuur Ibrahima Malal Sarr Ibrahima Malal Sarr addani en hande ndeɗo wangorde Ibrahima Sarr min jawi ko gandanɗa min ko nde wannoon aɗa jogui ko ɓuuri ɗum aɗa wawi ko ɓuuri ɗum min cohli o ayawo fulfulde ayawo sompe windere nde foof jagge hen hurtoro Ibrahima Sarr jewtidiɗo mawɓe nandirɗo e sukaɓe paamɗo ko yonta noddi ganduɗo goƴaji ñawdowo to yimɓe jiiɗi ñawdorede ɗo yo gene wuurne sellinma sembinma jokku golle amin caggal ma oto yeccito oto hul toggi dangana ha dem mankani sa yaari ɗo koyɗe golle mbarodi soppatama nde won noon joguiɗa tan ko gonga a jarama seydi sa
Jam Yalimon Pandira Kuminwani John Hems Gandidado Ousmane Yok and there Rendo Fulbengo. But heavy with the so me wani ko be fuddade jewte ande wonde mi juutno tako no fewi kono hewani wontude gonga joni non pandiraɓe mi juutno to hande seeɗa sabu toɓɓere nden jewtatni hen ene yaaji kadi on muñat kam sabu ko mi meho ɗum ne ina leerna haalam ka no feewi mi jaadi Dawda Dieng sabu ko o yimani en ko leele bayɗi ko cakkuɗi nektata defo pawɗi jaalo sek e katante leñol kan e ceerno men Ibrahima Malal Sarr pawi hendi mami beydu hen seeɗa so ɗi dakmani koto am tan wonata toɓɓere yewtere am hande ko gonka wittiyanke tubako e nder rendo fulɓe kono noon haade kam naatde hen mboɗo yiiɗi yettude Ibrahima Malal Sarr sabu hande ene way kono aadi ɓooyɗo teminama gila hitande 2007 somi juumani ɗen jiimi inde makko he internet minen jokkodira saha jokodiral amin fuɗɗima yarude yeeso rawane nde tawno momi to wuro wiyetengo Cincinnati Ohio to ɗolaji tentuɗi Amerique to yalɗi maɓɓe pinal woni yalɗi pinal fedde Pulaar speaking mi yiyeti onon woɓɓuɓe haajuji mon gam arde ɗo hande sabu lewru korka ɗo he France no ñalomaji ɗi mbawi juɗɗi ni en muusi no feewi kadi mi nani hande subaka kabaru musɗo wonde muusiɗo men goto kendiyanke hono Mamadou Yaya Konte o sankima hanki jema yo walla yomomo yaafomo amin hol gonka wittiyanke ha tenki e wittiyanke tubako e nder rendo fulɓe ngo duuɓi kewɗi tubakoɓe umɓe France leydi Amérique eɓe jokka wittoji to fuuta toro fuuta jaalon bundu masina nokkuji kewɗi gam humpitade e famde holno rendo fulɓe ngo yarata e demgal ngal ɓe kalata ngal e hol dartol leñol ngol ko fartange mawɗo bismede ɗo hande sabu won yimɓe wittiyankoɓe tubakoɓe yo Afrique naɓe hewɓe ɓurɓe kam famde leñol fulɓe ngol laaɓi ujunere kono noon ɓaydi komin dañi fartange arde ɗo hande mi haalat ko gandumi e ko paami hen gonka wittiyanke tubako e nder rendo fulɓe ena hawni seeɗa sabu fannu mo jaaɗatmi o ko wawi wiyede gendiyankagal he ɗemgal Pulaar waɗɗi kam he yimɓe heewɓe ɓe ganduɗa hoorema eɓe peeña saha
e ayawoji woni natte gurde he kaaliɗe mawɗe ɓaɗano radio hayde law e radio fondu e kaaliɗe men kese gonɗe fuuta kadi ene addana kam tawtorede he ɓattuji kewɗi somi naati hen tan ɓayde yimɓeɓe beltima e ko ɓe jii nde tubako ene haala ɗemgal pulaar no hannirta ni hayso haalama kay ene waɗi joɓi kewɗi moɗo totte hen haala ko ɗum addi wonde kala ɗo mbawmi yaade e nder rendo fulɓe ngo ha tengti e fuutankoɓe yimɓe hewɓe ɓe keɓtenan kamɓe mbiya wona ko an jimi rawane he 2S he hirde teɗenirde Farba Sali Seck walla he hirde Ceewo Sall an aɗa wawi pulaar no fewi kono ka me o mawlanaɗo kono ko jiɗmi wonde ko kattante fof wonko meccal am ngal he witiyankagal nangoto he am to batte yaltinde bindande kadi e jaabade namde senaɓe am wonɓe leydi Amerique sabu ɓe jii no jaɓɓal am e rendo fulɓe way hande eɓe jogii hen huuli seeɗa so ɓe mbi an John Hames min beltima no fewi eko natɗa hen kono noon min jiiɗa wittomango wonta min jiiɗa yiɗi wonde gawlago ene naata hen eko pindata ko te somi kala nde duktotomi leydi Amerique somiɗo wayra Afrique walla somiɗo wayra jooɗade nder bandiraɓe men fulɓe haaloɓe ɗemgal pulaar mboɗo heewi wayrude haalude he yimɓe men sabu no janɗele towɗe mbayni no golle jeeyade hen mbawi hewde ni to leydi Amerique ko namne teni hen ene heewi mboɗo heewi halfinede janginde almuɓe hesɓe natɓe he dural amen jaabi ha tedde kadi defte ɗe jangatmi hen kala hittande ina keewi ɗe limotako min wonno hittande mi jumani wono ko rawane ndeya hittande 2010 tawa yontere kala moɗo janga ko ɓuuri ujunere derewol he ɗemgal anglais ɗum noon ne heewi joni ɓayri on paami wonde ala sago sum e witto am ngo mboɗo sohli ñande fof yeron dirde wonde am wittiyanke ligotoro e nder duɗal jaabi ha tedde to leydi Amerique e ko naatmi ko rendo fulɓe ngo e ko jiɗmi ko gendiyankagal hol haaju tubako e jangude ɗemgal pulaar pulaar ene wiya saha ko bawli so wari baama sa yi sondu balleru tan ma dog won lefol Bokar Hamadoun farna goto tawa mbo haala darol Oumar El Samba Dondo he bange tiɗmo bando o wiyata wonde
nde Oumar El Samba Dondo haɓata he France naɓe ɓe nulatno yimɓe ñukkintoɓe e nder yimɓe sawndiɓe he Oumar El Samba Dondo tawa ko France naɓe haaloɓe ɗemgal Pulaar hutortoɓe inɗe fulɓe o wayno Samba Diallo walla Alassane Lindiyeji nde kadi mi heɗade ngol ɗon lefol Bokar Hamadoun Farna jaarguiɓe am wonɓe leydi Gambie to diwan yani ɓe cappeni kamɓe mbiya ha oɗon tubakoɓe jangoɓe Pulaar on goni koɓe funtuni min tan yimɓeɓe koɓe belti fof ala sago ma woodi yimɓe sikkitoɓe kam yimɓe namnotoɓe hol haaju oɗo tubako e jangude ɗemgal Pulaar kono noon mi jokkat gole am sabu haalde Pulaar e haalude e yewtide e wostodirde miijoji e yimɓe fulɓe e yeybde leppi mogiyankoji ɗeɗon gueɗe fof ɗe patti jeeyede he nesuji am e he pinal am tigi bandiraɓe sehlaɓe kono haɗata saha mi hawrete yimɓeɓe beltaki no fewi moɗo siftora rawane teya wona ko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo mi joli he oto hakkunde Cilon e Pete yimɓeɓe keɓteni kam tan e nder oto o sabu yewtere nde pandumi he ɗeɗon hettande he Jewo Sall mbo 2S TV tan mawɗo goto kelifaɗo joɗiɗo he sara am wi ɓeɗon tubakoɓe ko entré maɓɓe tan ɓe jiilto hen koto holoɓe jaabi mo mimi mi faami mi felanima hen sabu mi majjani e no dartol hakkunde tubakoɓe e Afrique naɓe wayni kono oɗon mawɗo o ƴewano kam ni o falkisi jaabuji am ɗi fof ha o tellima he oto he so tawi yimɓeɓe ko sikkotoɓe tubakoɓe jangoɓe Pulaar mi felani ɓen hay seeɗa sabu mi faami no taari ko wayni hakkunde fulɓe e walla Afrique naɓe e tubakoɓe kono noon saɗa yaltina miijo wango noon an aɗa wawi ƴewde tubako aɗa wawi ƴewde neɗɗo mo tumdata o a hamana mbo holko saabi joguiɗa goɗon miijo mi heɓtini wonde naatɗe he rendo fulɓe ngo wona huuja ko fartaŋe mawɗo so mi wiyama komi tinniɗo he ɗemgal Pulaar e ko mbasmi ko yejitɗe ngal ɗon ɗemgal ngal dungal no fewi ala sago mi wiya tinniɓe hen wona min tan ko kala mbo kaadatmi kala mbo jewtidatmi he ɗemgal Pulaar ene wontana kam ceernajo he ɗemgal ngal sabu ñande fof hay joni e haaluji katante leñol kan e Diallo Seck e Ibrahima Sarr nen mi kelme ɓe memi haalnede ko hokkude piyetti kono tawa komi jeejiɗo ɗo de ɓe ɗumiɗe he kayitaji am ɗi
puɗɗinomi janngude ɗemngal pulaar ko e hitande 2005 to dola kambi gondunomi toon ko e fedde laamuyankore Amérique wiyetende Corps de la Paix ko fedde jogre endam hakkunde laamu Amérique e laamuji goɗɗi gonumi toon ko e to diwan biyeteɗo Ñanija kamɓe koɓe wawɓe pulaar no feewi mawɓe maɓɓe gumino ko fuuta toro pulaar maɓɓe woɗɗani he fuutankore no feewi gonnomi toon ha hitande ujuɗɗiɗi jeeɗiɗi nde ɗon hitande nden duttinomi leydi Amérique mi tawi wonde komi jogiɗo kayitaji kewɗi baɗɗi pulaareji tindi cefti e cefi mi so tawi mi joggani jangdam pulaar ɗum fof yejete aɗa andi bandiraɓe sehlaɓe so tawi on demi gesa mawba tawa on purgani hay seeɗa on goppataba ina rewta wona ko ha ɗon gonka adani kam kiram jokkude jangde pulaar kadi waddi kam he pulaar yankoɓe hewɓe wonde leydi mere ko noon natinmi e fedde wiyetende pulaar speaking woni fedde haaloɓe pulaar to dolaji dentuɗi Amérique mi yejjata Mouhamadou Ba mo Fedala o walli kam no feewi he jogon elam he fedde pulaar speaking ko kanko woni hoorejo somi jumani ha joni ko kanko woni hoorejo catal pulaar speaking gongal New York